ta terre yimbe Allah be andi ke non ka annabi Ibrahima sabu ko holno yiibe nge wawuno sunnude bay annabi Ibrahima ko gamato ko kambe bi o habbirani pet bagi me maka na fi lebi wala fi banu wala fi jiga wala fi ndiya wala fi jie wala fi buso wala fi rado wala fi adi ala ko kusha illaama wonde annabi Ibrahima be naaji beru ko ɓe wuuri arna ko fo ɓe heɓaali wurdan fota tamɓe wa beru on tan on du munna on habbu ko wi'a heɓe nder yiite ko ene wi nder yiite duniya naaru kuni bardan wa salaman ala ibrahima so wiyano ka wa salaman ala ibrahima tasna jangol waraynoɓe ko jangol ngol waraynoɓe so wiyano ka wa salama koye taw hara climatiseur o o feƴƴita ko ɗum wonno ko ñande sappo jom ɓenɓe Allah waɗani ɗum annabi Ibrahima annabi Moussa wa qailahun alkarimu moussa fihi lhalila walkarima moussa ɗimmo annabi moussa ei gandi konno gandigol makko e no woniri na oɗa bugaɓe kayite hay fibatnane makko oɗa o jibina ɓeya maaki huli Allah wi ƴette mo waɗoki nder arkam ƴetton ko mbugoɗon ka ndiyam koye gandu nder ndiyan ɗan e nder yiite ge e hoore tawi dini no fotana ter yimɓe Allah ɓe oɗo ka yiite bugano ɗum lorrima goɗɗo oɗa ka ndiyam buga ɗum lorrinomo goɗɗo lorrali mo tara o wadda ko o wadda ha firawna suuñimo cukkimo cuuni militaire mum e gendarme mum erɓe makko wi joni koyo elmu Allah wi ko watta wiyami rima to bugol Allah mawɗo hakkude firawna ala men Moussa to gaali kono ko awaɗinayi mawno gueɗeɗe gaƴo gaƴo ko renete o dogi o tawe o dogini ko ronni ko mo jogui dondal mo jogui ndun mo jogui message ko omo woni e doginde wona kañum o woni na firawna o dogata firawna yo naako doge kono ma Allah wi dogi ko ronni ɗako taw himmade fedande nde o tawe o dogide ɗum ɓe yeehi ɓe lumbi maayo ko ngo yoori ko ngo yoori ha ɓe a gayni yollade ɓe aka gaynata lumbude no ɓe a gayni yollade Allah tigi ndiyandaki mabɓe ko honne ɗum waɗi ko ñande sappo jomɓe ɗum noon ɓaydelaɓe seeni ko madinatel munawwa ɓe tawi jif ɓe ɓe duwonal yawda ɓenno holmin ñalande nde ɓe landanokiɓe ko honno ɓe waɗani ɗum ɓe inni ko honno annabi Moussa no dandano e nde firawna yoola e nde ko saabu ɗum ɓe waɗirta ɗum nelaɗo makani ɓe ko minen ɓuuri handude e Moussa e di ono saabu minen min firdali foy e ko halda ono woni ko firton e ko haldanoko minen ɓuuri handude e Moussa ɓe maaki ɓe ƴiya ɓe ɗio hoore ɓe hoori ɓe maaki so ɓe tawdo yama ɓe hooray mbiyenaye sa koyen andu ko ñande sappo jom ɓenɓe Allah waɗi nde muɗe yo Allah newna hen horni gonɗe adam annabi adam jaɓanede mo tubomuye ɓen ko waddi e Allah ɗum ko kazahiru shariati on ko neɗɗo Allah mo bonnata kono noon ɓaynako eli en famande joni ƴette gene on awa ko enen ñalade Allah jaɓani mo tubomu a kono adam annabi adam bihita badilahu ala abina alhajimani kesi o watta mbiyibiiji buy o saabu nelaɓe ɗum ko waɗira dendangal ko tagu ngu waɗana hay gooto waɗanaɓe sina Allah o wadda kadi hay e gooto na annabankejo na nelaɗo na malaikajo na waliyajo Allah hay e gooto waddana e tagu ngu la sharika lahu e hay fu kanko ɗum waɗan tagu ngu ko kono dendangal hay waɗede tagu ngu tagu saabu nelaɗo na kino waɗanede tagu ngu ko Allah tum waɗani tagu ngu ko Allah tum waɗi tagu ngu kanko tum waɗi ɓe al ijad nimatul ijad nimatul imdad ko kanko waɗi ɓe waɗan ɓe dendangal ko ɓe waɗana ko kono ko saabu nelaɗo Allah waɗira yo Allah newnange yimgol nelaɗo Allah tesinan nelaɗo awa Allah ko enen ñalade jaɓanimo tubu Dawud annabi Dawud koye mayre ɓe jaɓana tubuɓe ɗunahu annabi Suleyman junnitede laaɓi mum koye sappo jomɓe adama dawud abnahu idrisa annabi idris jomadalamihim rafanahu makanan aliya ko ñande sappo jomɓe ayyub annabi ayyub hande annabi ayyub allah darde to jiyaɓe mum ɓe fooyi fooyire sattude kono allah hisniɓe allah hisniɓe ko honde ɓe waɗi cellal maɓɓe timmungal ko ñande sappo jomɓe allah waɗaniɓe koɓe yaray koɓe looto ka allah waɗa ɗum ka qurana o ino ɗo ndiyam ɗum ɗo ko mohtasa ɗum mbare na ɗum woni toon ɗum ɗo wa charabu ɗum ɗa koyo loote ɗum ɗa koyo yare ko joni ara ko ɗon
sanga di yunta hay lebo di wale makko hay lebo na fi hon hay lebo na fi jungo hay lebo na fi nur hay lebo na fi yingere wona de mumi mane wadi goddo go annabi yunus ko e nyende sa ko jom bende allah huwa jimbi ko kanjorde pa o jungo to kamba ko go wadi no no wi e lindi ko e andi yimbe allah be al hali jingi fola fola kino fola na kambe ko mbe wonjo mbe won ko nje leo ndu ya wonma horma mo kibdo ko nyende sa ko ngori ay ay wonbe no faade kiri kibude inna en hala gara no no yitti kay ko baaji ko nade be faade wiide awa si jurde en no wodi ko be ara dire don wonano wonano sabudi bijiro nanya ndi arande may wonno ko nyende sa ko may ko yitta daamu ni non maa haulai ko dum woni ngi yelo weloji ni nane den don woni ayyuba yunus ko nuha annabi nuh ko noddi jama makko annabi nuh ko wala mbiya sharia defte mo faare be yide ko awwalu anbiya ko na awwalu anbiya wala ni islam de ko nuh ko awwalu anbiya sharia ko awwalu anbiya awwalu rusul ko annabi adam annabi adam ko nabi musa annabi shiru ko gedal makko kete ko ko annabi ande annabi idris awa gedal ko njibuma ko ko annabi ande de binasil qur'an annabi idris annabi idris no ko mama be annabi no na hay mama no ko jaddu abi nuh ka ko annabi idris ko no wadiri ko jaddu abi nuh na o jaddu nuh de ko ya anda no wa annabi abi adi annabi no ko no ka sharia jaddu hari ko tawli di dibburi hewde ton fi honno allah andirde honno won di dilla dirta honno berde den hettorta on di yino dira allah ko sai sharia on non abi ya seda se sab joma dal ke dido ko dim do aye di di min muhtar mi maliki e der alquran allah on ko kay ko ka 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 kam ko na ray ulul azmi non ko joma ka ko na e bamude do wo be wi ko nayo ne la no woni chef on jo sab ko ko fasbir kama sabara ulul azmi ya ka do ya no ulul azmi ne la do ya fasbir kama sabara ulul azmi yo ya wi nayo bon nan sabi jo ka ya bon nan kono ko ne la no ni chef de yana wal hum aya don ko kam be nyowo fetti janda ka ko mo kadi wa shara lakum min ad-din ma wasa bihi ruha wal ladhi awhayna ilayka wa ma wa wasaina ibrahim wa musa wa isa atqadalla ko be do jo shara lakum min ad-din ma wasa bihi e ko hono kadi ma wal ladhi awhayna wala ladhi awhayna mo dali mo tawai ibrahim no ko seba kanila do alla ko yi ko be wahayi ni ma kaya na yono alla dali ko ko be accira ko wiyete wasiye ko accir gol ko ina sini ma yo wala ko ka nan ko wahayi ni ko wala dum nan ko hakka dum nan ko dum wiyete accir gol hol li be ko accira be ko nila be alla wali wahayi na be mu ala hakika allah wanu kala mo ko do ngila ni laado huri ila ni laado Allah be huri do ha dar ngal dar den da dar kala mo ko jowon do ko lon to ni laado Allah insha Allah mun do fu do ay an be ko non ha bi ka yimbe gelo surtu yimbe to ko sufiya o wonde won do mo won do yimbe Allah ila ay annabi adam ha e sakki ni non do wonde ade Allah yotti nay do jama o sin laado daga tay kadi ko lon to ni laado kolon to bebe yeso e lon to bebe bawo kono ko nela do woni kanko ko nela do woni kanko on ko kanko woni kanko kono non alquran al wayo de sede be ala jama ko jama digi dara di horam ngada ta makko ten qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum ja
كلمه روح الله روح منه نفخنا فيها من روحنا نطان في النبي يساويها من روح الله ترى يدوها ونادي قال للعدمية نور الله في النبي يساويها من روح الله طيب ونفخنا فيها من روحنا ترى إن العدمين ترى إنك مهل لك قولي نور الله نور ونلعدم الله نور سماوات الله kamba nabi isa o wanda ko wanda bay ngadoi be wadi mo muhasara tuoni mabu ko be kagalle fiye be hadi asas le be asas na be wala wara be wara ngila be hedi sudu dum be bena jogi armuji be yimi ni goto jogi do armu yo na ka sudu o shahidi na na anna bi isa o na di tu alla bandi anna bi isa yenti wa wa foto anna bi isa bandi anna bi isa wadi e makko Oi mo yatu de yeto jama mako mo tawal to kan nabi Isa o yatu de yan nabi Isa hina dokre o kan ko tikini ngan di timo be wari mo do be na de be yali hay goto be ni siko an nabi Isa di hondo mo nenno dem mo siko mo nenno dem ko ni hondo an nabi Isa be lutti e o jiba buye wo be no yako Allah wo be no yako bindo Allah wo be no yako wada ma dum o pandama ko ni fetede ko ma salatu alquran ayati wa ma qatalu yaqina ko wa yaqina ma katatu siko pulatu dalati be warani be warali mo kelle dalati be warani ko honde o wadana ko kan wadabi isa ko nyande sappo jombe ah ko sabu no wadugo to domo solidarity taw to go mai sin net do dimmo ma hebi welo welo hare ko yawal hon ko ya taw to welo do i do ko welo welo di ni ka ona ha ko dunga di welo ko dunga di welo Dunia dulu, ayat jika kan, wanda Sayyidina Al-Husayni, tahira onilah Allah, gedal Imam Ali, enene Fatimah Zahra, Sayyidat Nisa'il Alamin, wanda kau enene lah insyaAllah. Ayat jika kan, kalau yang tahu di bentuk kau bentuk kan, kau dah bunuh mungkin ini, kau dah bunuh nombaran, sabu lagi mungkin kau bentuk kan, mudah di nombar kau bentuk. Yen tawdi ka suna gon fami melado Allah ka suna gon shahidinede sayyidina Hussein kono sayyidinede sayyidina Hussein tawdi na welo welo jiwani tawi alani gon do rabai wadi ay sa hebi an de namara ma do jum hatta do na sa hebi namara ma do gende in hatta gende in do na jande ah ko wadi ma do min kanyu ibe rendi ni dingo ni dino ibe jogi oda sun ibe jogi oda welo welo ko dun addi ha yobe teddi be hormina fi jombe yo Allah newna ngi hormin gon kala go horminte o nyalani jombe te no o tuwa sappa jombe Sheikh Ahmad Bamba ko arifu billah je yado Senegal kawete Touba Makka en senni Allah be yabao e hewda ke taw saka be tikale Ensemi Allah e heuta ke sakabe. O hondu o jamma woni jammore makko kaleedi mabbe de o lolle. Bawo bi ede Sheikh al-Islam be kata ko jamma ko yese ambe jamma Sheikh al-Islam. Na goto na ibu taymiya tu, na Sheikh Ahmad Bamba tu, na wala Ibrahim Nyas kaula ka tu, wala kari tu, Sheikh al-Islam yo re jamma tu be jamma. O jamma tu e jamma ko ti na de no e bulle, ma nya. Ere Sheikh al-Islam Sheikh al-Islam. Kata ko jamma. Kalau kau hendak jamur makuk pun dah lalu deh. Kau khadimul Rasul. Ibu yang khadimul Rasul, ibu yang asyikul khadim. Khadim yang khadim, fono tinggi ni kau tu, si kalau kau fainu rompul. Baik baik siapa kau balas? Khadimu kau fain, khadimu kau fain. Dunia kau sebut fain, dunia kau bersih, kau kau balas, siapa kau balas? Kalau sabi warna hari, kalau kejauh kuri lalu ni, ini yang kandung menda. Tapi yang mana kita nak tindungan? Jom, faalun atau faalun faul, jika terak yang faalun badin, bahi faalun Allah lah faalun, fajar tak hukum Allah min amal. Tapi yang mana? Khadim Rasul, kalau Syekh Ahmad bamba jam, kalau beli khadim haramain, tu kau salah. Kalau khadim Rasul dona berakhir kita, khadim Rasul tadi, Rasul tu le, tak boleh haram.
ma sabe cada vez ko maunuda cada vez ko hituda cada vez ko tebuda cada vez ko marta hurum kon mu'minu billahi no burma ho Allahu Akbar mu'minu billahi no buri sudu ka ba dum horma tan ni makko ko sudu ka sabo hedi ni ko jokko to sudu ka ba fi ko safa e mar fi ko arafa e mina e muzdalifa wa ma ashba zalika dum ko tawabi wal ka'ba fi ko jokko to no e nate manu no e wanate manu to na to ko dia manu to ko sudu ka ba ko sudu ka ba joni no si mu'minu billahi sabo ko sudu ka ba horma ala ko hali wa nela ba sallallahu alaihi wasallam makka e madina ko tebbi ko sabo anna babe nela wana anna babe nela be tebbi sabo makka e madina makka e madina tebbi ko sabo anna babe nela be sana mi handu le kula ma ci won ko fi kula tu ko fi sha babu la hen sana ne saga saga ci won fi sha ni mahamad abdallah sana ne zaria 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 Sheikh Abdul Zaria Sayyid ko Sheikh Al Khatib Zaria Sultan Sana ne mas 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 pika mas pika ko mo Sultan ko Sheikh Mahmud mas Sana ne tingira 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 ko Sheikh Omar Futi Sultan Sana ne tiwa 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 ba haji Malik si Sana ne ne tuba ba ke no ma jor ma ko wadi ko Sheikh Ahmed ko mo Sultan do Sana ne Madina kuna Madina kuna Madina kuna ko Ali Muhammad Said awa ko nokke ni dum woni e tendi be sabu yimbe Allah be wona yimbe Allah be woni e tendi be sabu nokke ana ni haramay ko sabu yimbe Allah be ni to haram o yi julto na burma ho asul ka wona la la hen sun ka be yeki ko ko e nandu ko le ngani wakki ni rabbe ila hakku le me kene julde ay nganda mo be ko haa to matta mum yeki Allah taw to woni gurdido yalla dan be yawoni ko قال الشيخ احمد بامبا امام الدفتر نجي مجمع النورين في فوائد الدارين ويوم دون بيجي سبوي دي هانو دي ودادي نين هانو دي ودادي نين دي سبو جوبة بما كي في يوم عاشوراء عشر تتصل بها اثنتان ولها فضل النقل سلسل زرع لما عد وابتحل رأس اليتيم يمسح تصدق واغتسل وصي على العيال قلب زفرا وصورة الإخلاص ألفا تقرا بما كسم هور بالدور نوم من هور وعود صلي ولا نافي بالدور بدوكا سم صلي سم جبكا عندا بالدور جم بنتيري هون سم صلي سم زر عالمة يورا يكرمك ما ما كان دون تقو ما هو بالدور بدوكا دون فوق جاني سابو جم بنتي سم صلي سم زر عالمة عود نوم داري نوم بنتي عدو المريضة عدو مريضة يوتو من نوم بمي من نوم بمي من وادو يجوم سبا جوم سم صلي سل زر عالما عدو وقت حين فين لا وادو قول نوال بيو يوان يبولي ويوان يبولي وادو تيكا جيتا في لكي موسو جيتا يلا من الوالا يلو فيك لا يدمنا كنت من ونا نام من ونا آدم إلين قربو فينا قول قولنا دون واحد قربو دون فينا رأس اليتيم يمسح هو يعلق يوقع اليتيم هذه النساء بجنب تصدق انت صدق يا النساء بجنب وغتسل لوتو داني النساء بجنب وسيل على العيال ينينا اي مورمان قلب زبرا هو فين يتدا سبي مو جيتنا وسورة الإخلاص أن تقرأ قلنا جنب سورة الإخلاص أجينا الأولى الأولى كل شيء إلا لا أي أن سورة الإخلاص وهو اللي مرتبة من قلت القرآن في الله ما قلنا لا تلقوا قلت تتبع القرآن نحن دكتور حسين نماذا ولا يدعوا ولا يجوم جام ولا تتبع القرآن رب يدع يقول دكتور حسين هو حيث يقول ياك ودعوا يقول يقول يجوم جام جيا يقول يجوم جام جيا ويجب تتبع القرآن سورة الإخلاص لا بدك قلت بقرآن وفرسفان يتوارك سورة الإخلاص لا بد أن فتي وقرآن أنفوس فاتحة واكدي فاتحة كم القرآن سورة الإخلاص وبيد فاتحة سورة الإخلاص وبيد فاتحة سورة الإخلاص وبيد فاتحة لما كنت يقول هاني ودي جونا فهيك الشيخ أحمد بامبا لما كنت أفتر ما بقول يتزود الشباب kita mari mulai rusuh dulu tazamu tu sehat ya tazamu tu syubah pasal itu jinan eh gote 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 dong oh
Sheikh Muhammad Abdullah Sadale, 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 Sheikh Muhammad Abdullah Sad